En puɗɗorima inde Geno, jurmotoɗo, jurmittoɗo. En juule annabi men tedduɗo, nelaɗo e men korsuɗo, mo jamirɗen en juule kala saha. En duwanima jinnaɓe men, sabu mabɓe woni en wodede o duniya. Weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique. Dendagal ɓiɓɓe fulɓe to goni kala, jambal ɗon rendoji fulɓe. Ɓatake ñande nasande 7 colte hitande 2018. So daneri foltima ɓaleri, buuɗal yurmede feere feeñe windere. Ngan sanga moni kala ɗuwo e barke jomgal buuɗal yurmede. So buuɗal yurmede feeñi, feeri yaada e ɓatake, ɓatake men hande naati koye galleji men. Mbele lawƴe ɓerɗe ɗe, itta ñooke ñooke ɗe, moni kala wuura ngurdam moƴƴam, nde tawno fayida ngurdam men ko dewle. So tawi wiyama fayida, neɗɗo dañata fayida koye dewgal, nde tawno yangara kala koye dewle ɗe, haqqillaji ɗi, e ɓerɗe ɗe, e miijoji ɗi ɓuri feŋade. Ɓiɓɓe fulɓe, fullaɓe barke, wonko jimowo goto wi, "Wa ma hubbu diyara saghafana qalbi, walakin hubbu man sakana fi diyari." Wona yidde galleji ɗi homti ɓerɗe ɗe, ko yidde hoɓɓe e nder ɗin galleji, ndeke so tawi en ndesi, en gaddi suddiɓe galleji he, woto ñanten galleji ɗi ha njooɗa, woto pentiren galleji ɗi, woto mbatten haqqillaji men e galleji he, ha ɓurana en ɓe ɓe mbaɗɗen e nder galleji ɗi. Kono aduna hande o, en jeeyi kuɓeje towɗe ɓurani en, ɓen ɓe cuɓiɗen gadduɗen e galleji he. E firti tan ko jawdi aduna hande ɓurani en kala gurdam men. En jejjiti dewgal jogoto ɗum ko yidde e korsa e hoolare, hay so ngalu ala on ngurat. Nde tawno basal meeɗa warde hay goto, dañal meeɗa sasnude hay goto. En meeɗa yiide joom jawdi biyaɗo mayata. En meeɗa yiide basɗo biyaɗo ko basal wari ɗum. Gartiren haqqillaji men, ƴoogen ɗe baale, jumpen ɗe ɓerɗe men, mbawen yarnude ɗum yiɗɓe men, ganden ko gilli mari galleji ɗi, ko hoolare mari galleji ɗi, ko kaldigal mari galleji ɗi, wona tikke kame dungtodiral e kame sikkude ko leeso yongo, huɓere yonde, oto joɗɗo mbaadi yondi, wona ɗum jogi dewgal galle, musidɓe tedduɓe. Toɓɓe tati ɗe jiɗɗen haalde hannde, musidɗo men Haali Abouba, alarba ɓennuɗo hen o wari hen toɓɓere wootere, toɓɓere wiyetende jamfa dewgal. Eɗen nganndi ne heewi o sahaa mo ngonɗen. Toɓɓere heddinde koko wiyete mariage temporaire. Eɗen nganndi mariage temporaire, dewgal e dow happo. Toɓɓere heddinde koko wiyete mariage sur liya, woni dewgal suunde. Eɗen nganndi ɗeɗo dewle tati hannde aɗe patta e men ɗe ngasata, haɗe pusi galleji ɗi, ɗi bonni galleji ɗi. Debbo mo ndesɗa, nandirɗa e mum, jibinan ma sukaɓe ma, rokkuma hoolare, maranma galle maɗa, yonnanma hoore maɗa, pina subaka goto, naata e dewgal biyetengal temporaire, walla naata e dewgal biyetengal sirliya, walla naata e jamfa, yidde jamfade oɗo debbo mo ganduɗa, taw sa wuurino kaldigal, ma wat kala ko jiɗɗa, taw aɗa mari mo, aɗa mari goɗɗo, a tampata e aduna, a tampata e lakara, kono ma wi worɓe jiiɗa ɗum. Ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke, eɗen jogui ɓatakuji 16 ɓatake, eɗen mbawi wiide kam ngol hewani. Yoga hen mbaɗa koko wiyete mariage temporaire. Ɓuri hewde hen noon ko sukaɓe janggoɓe, e taw kadi ko jangde tubankiri. Jomumen ne goni gure lamorɗe, ngala moyen wawde jokkude jangɗeli mumen. E jiya patron mawɗo, patron mawɗo yiya ɗumen. On joom galo no galu makko fotiri kala. O wiya kanko noon o yiɗa fijje, o yiɗa wadde ko wiyete adultère, woni zina. Ni woni noon on suka debbo ɓe njaha ɓe njeena ceernajo walla almami e humana ɓe ngal dewgal e dow sarɗi. Mboɗo resma ha lewru korka maaya, walla mboɗo resma ha hitande maaya, walla mboɗo resma ɗo e lebbi tati, walla suka debbo wiya aɗa resami hami gayno jangdam nde, ngan sanga cergal gasi. Ɓe mbaɗa ngal dewgal, kono ɓe gande haqqillaji maɓɓe ko dewgal temporaire. Oɗon gandi oɗo saaha mo gonɗen ene fatta, ene wayno leydi e nder leyɗele meɗen. Sabu min kalawɗo heno, mi yi ɗum laabi limti limtinɗi. Mi yi ko wayno safalɓe woɗeɓe ɓe gendi leydi Mauritanie. So tawi ngari e nder Afrique Central, so korka ari, ɓe kewi ko ƴewde suka debbo ɓe ndesa ɗum, taw koko wiyete mariage temporaire. So tawi lewru korka maayi, ɓe ceera joomum, walla joomum so tawi wonde mum lebbi ɗiɗi gayni, gasi en haaju mum, seera on suka debbo. Musidɓe tedduɓe, en jettima e oɗo jamanu. Dewgal keddingal ngal koko wiyete sirliya. Eɗen gandi o saaha mo gonɗen, sirliya ne wayno leydi. An aɗan ɗo hen aɗa wonde joom suudu maɗa, sukaɓe ma mawni, ala ko joganiɗa hoore maɗa, kono aɗa wuuri mandaji sukaɓe maɗa, e kula dañde debbo goɗɗo, walla kula haaldude joom suudu maɗa, walla kersa addude debbo tokoso, ene lebta joom suudu ma oɗo henna, njaha e leyɗe ɓurɗe woɗɗude, jindira toon e suka debbo, walla so tawi ko debbo mawɗo no fotiri kala, kaaldon, nandiron, mbiyamo min noon mboɗo jogui sukaɓe, sukaɓe ko mawɓe, joom suudam ko mawɗo, mi yiɗa addude debbo goɗɗo e galle he, ma tampinam seeɗa, kono jinmi ko wadde mariage sirliya, woni mi resma e sunde, hay goto anda so wona goto e sehilaɓam, walla ni hay goto anda mi hoolaki hay goto, kanko debbo one o haalana goto e koreji makko, ɓe dokkodira fodore, ɓe kuma ngal dewgal, e kala saaha o wiya mboɗo yaha leydi tel, walla kala saaha mboɗo ñalloya galle sehilam tel, walla kala saaha mboɗo yaha grand place tel, walla kala saaha mboɗo yaakindo ha oɗo saaha, walla kala saaha somin juuli salatu min gayni, amin jogui bateau, taw ko toon o woni kanko baɗɗo mariage sirliya. Mariage sirliya hanki waɗanno ɗum ko mawɓe yaaɓe ha mawni, kono hande en ceedima, en teskima, en ji, en nani, en kalnama. Eɗen jiya hay sukaɓe yaroɓe duuɓi 30 hande ene mbaɗa ko wiyete mariage sirliya. Mariage sirliya woni mariage sunde, dewgal sunde. Hande waklitima ha watti gorko watta jam faade hen joom suudu mum. Aɗa wuurde joom suudu maɗa jamma e ñalawma. Oɗon ndawa golle, oɗon garta, oɗon gondi, oɗon kolodira, oɗon ñamda, oɗon jarda, oɗon mosda, tawan gorko o aɗa ñami, aɗa ƴami debbo goɗɗo, aɗa humani ɗum, hay goto tinani, hay goto nanani, Aɗa haalde on ha pamodirɗon. Aɗa waɗi palama ha feewi. Aɗa lelni sarɗeji ma ha feewi. Aɗa ñamli e compte banque maɗa. Ngalu ngu aɗa resroya oɗo suka debbo. A haalnani hay goto. Takka hoore maɗa aɗa jogui caɗele. Aɗa jogui probléme walla goɗɗum e goɗɗuma. Njaha njiidoya e on debbo. Ndesa ɗum ko ɗum woni hande ko wonti mariage sur liya. Dewgal sunde tawa haalnani coddiɗo ma o gonɗo yeeso maɗa. So tawi a haalnanimo, en ngare aduna. Koko awluɓe mbiyata ko, woɗɗude wolde haɗata nanede. Sa fiyama dogi koko nanete. Sa fi ha jomum dogi koko nanete. Ɗum waɗi noon mboɗo heewi wiide mbaɗen décortiqué yogay konnguɗi ɗi aroɓe e men kaalata, ma en taw koye men ɓe kaaldata. So ɓe mbi woɗɗude wolde haɗata nanede, an a ƴami suka debbo hattamo nande, pasnoɗamo, teddinamo, kalnamo e dow teddungal. Mbiyamo kaari hay goto tinani, kono mi wawa wadde an ka tinani. Ɓerdam ne yani e suka debbo, o wiyete ko kaari. O jiya ko wuro kaari, ko ɓi kaari. Saɗa andi mo bisimilla, wala natal makko nani, mboɗiɗi resdemo, holi yiyande ma hen. O waɗat hen ñamako, o waɗa hen fof ha lamma tot. Kono ɓayde an gorko, mbiɗa kaɗa mari haqille, mbiɗa kadi ko an woni dow debbo o, ko an kadi resimo, ko an halfimo, mboɗo andi wonno gardata e makko, ha memamo, ha mema ɓernde nde, wo jaɓanma, taw koye dow jaɓre, ngan sanga mbaɗa ko jiɗɗa wadde ko, o tikkani, a tikkani, goɗɗo o ne kadi fayani, nguura e galle ma, ngurdam moƴƴam, kono ma wi elle hande o, worɓe hewɓe jiiɗa ɗum ɗon. Ko ɗum woni ko wiyete jamfa, en ji hande worɓe hewɓe jiiɗat ƴamde debbo ɗiɗaɓo, walla tataɓo, ngan sanga hankadi ni ñirɓino e galle palo, ni woni debbo ardata e ma ñaamo, ardata e ma nano, so defi welani, so ñantima yooɗani, kala ko waɗi welanima. Sabu holɗum aɗa ƴeewa probléme ngam yidde fusde galle o, yaade ƴeewoyde ko jiɗɗa ko. Taw ko jiɗɗa to ko, soit ganduɗa ɗum koye WhatsApp, walla ganduɗa ɗum koye Facebook, walla ganduɗa ɗum koye imo, walla ni ko goɗɗo haalanma ɗum, walla ni ko goɗɗo nelduma natal mum, jiiɗa ko natal ngal, kono ganda e haqqille ma, o neldanima jikku jomum. Kono o mo gurduɗa e galle o, a andi jikku makko, a andi bonde makko, a andi moƴƴere makko, a andi no ñamirta, a andi no lelorto, a andi no finirta, a andi no wayi. An kay hankadi ni, oɗo o weeɓi marde ɗo maɗa. So tawi a andi puccu ma ko fettowo, ko ngatowo, aɗa andi so tawi aɗa ara e mayru, kewɗa ko addude gafake, walla gadda boliyel. Enen kala en jiyi, so tawi a yiɗi yarde kosam mbaalu walla mbeewa, aba satti jaggude, kewɗa ko jaggude korel, mbaɗa hen ñamde seeɗa, aɗa ɗum ca oroy, en aray ma seeɗa seeɗa, ha dokka ɗum, wonay ñamde, an kumta haaju maɗa. Annene gorko, so tawi ala ko heddi, a yiɗi ƴewde debbo ɗimmo no mbiɗen ni, ene jogui laabi gardiɗi kewɗi, ko wona haɓɓude bagasal mum ha tiiɗa, jolay laana ndi wowa hen sahaji, jolay werla hen sahaji, watta jengude ladde hen sahaji, natta memde joom suudu mum hen sahaji, so lelima e leeso rumto, saabu o walata ko laarde ngal ɗo natal, mo yito e ɓoggi karalleje, walla mo nelda natal mum, kono waɗe haqille ma, a neldaka jikku jomum, a neldaka ɓernde jomum, a neldaka moƴƴere jomum, a neldaka bonande jomum, a neldaka jomum no wayi, a anda taw ko joom suudu ma ɓuuri jomum, jaa ɓooya nimsa, ruttade wodani, wona perdi jungo lingu, a perdi lingu jungo, a perdi lingu koyngal, heddo aɗa fiito becce, komi dabraɗo, komi kaɓɓaɗo, komi baɗaɗo ni henna, ha ɓooya gonta neɗɗel ngel hay goto famatama. Ɗum waɗi mbiɗen neɗɗo ene foti hutorade haqille mum, tuma nde Allah subhanahu wa ta'ala tangma, rokkuma haqille timmuɗo, Wima e heyma ulil albab, koye ma kaldumi, ɓayde neɗɗo wonani dammuwol, neɗɗo wonani daaba, neɗɗo wonani kullel, neɗɗo ko neɗɗo wiya, sabu Allah wi mi taggi neɗɗo, kono kadi o wondi o wi, "La amla anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in." Mami hebbin jeyge yimɓe e jinneji ha mbiya soko doj. Holko mbaɗɗen? Koko mbaɗɗen ko, ɗum waɗi Allah teddini en, honni en hakkude jeeri e waalo. O wi mi tagi on dewele gorel, jiɗodire, moƴƴine hakkude mon, korsodire, woto jamfodire. Nde tawno sa jamfima neɗɗo, yeeso makko e ɓernde makko, abadan on jamfo o wonta yejji ɗum. An gorko, rento jamfade o debbo. An debbo, reno jamfade o gorko. Ɓuri bonde aduna kala ko jamfade neɗɗo. Sa jamfima neɗɗo ha gasi, ganda kaddi gurdam. Kala nde gite mon ɗe mbaddi ŋaas, walla kala nde haala mon haala, walla kala nde dewle kaala, on saha jamfo o arta ha yeeso. Janngo jam ma sukaɓe ma tin, aɓe puttinma gite, aɓe larma, aɓe gandi an baba ka jamfante, walla an nene ka jamfante. Nde tawno jamfiɗo cuddiɗo mum, ronkata jamfade Allah subhanahu wa taala. Jamfiɗo joom galle mum, ronkata jamfade Allah subhanahu wa taala. Nde tawno neɗɗo ko ma wona fidèle à lui-même, ko ma gona fidèle, gona gonɗuɗo an hoore maɗa, hakkude maɗa e joom suudu maɗa. Toɓɓere wonde nde jiɗɗen haalde koko fate konngol. Heewiɗo yimɓe ɗiɗo kaldi seeɗa, ɓe luurondiri, ɓe tikkodiri, ɓe lele leeso, ɓe ndungtondiri. Heewiɗo debbo e gorko donki wawde haaldude. E kala saha so ɓe jiɗi jalondirde, wadde jalniga hakkunde maɓɓe, wonta mettere ha tikkere rona ɗum. Holko saabi ɗum? Saabi ɗum ko ganden haala weeɓani. Andude jikku neɗɗo noon ɓuri moƴƴande e heɗade e kala saha haala joomum. Sabu ne waɗi yimɓe ko wawɓe haalde, ene waɗi yimɓe mbawa haalde. Heewiɗo gorko resi debbo mum, e kala saha ne filja e debbo, ne jalda e debbo o. Ha ɓooya debbo o haala konngol, konngol ngol metta gorko o, e taw e nder ɓernde makko o haaldani ngol konngol, an gorko ha ngol mettuma, poɗɗa ko janngude mo, ƴeewa haala makko ka, mbe toon wawi haala, walla o wawa haala. Sabu eɗen ngari aduna o kala ɓuri sadde ko haala. Heewiɗo neɗɗo ƴetti micro, o faye haalde, o uusi, o mooli, o wi, "Joomam, ya faabomi, mi haala ko jimmi haalde ko wasa wadde perguitte." Nde tawno mo haali jofnani, mo haali mayani, mo haali gaynani, mo haali mayani, jofni mayani koko newnana. Ɗum waɗi noon mbiɗen haala weeɓani. So joom suudu ma ne haalda e ma hetto, ƴeewa ko haalata ko, mbete ƴooga koye ɓernde, walla ala o yinno ko jalkindade, walla o yinno ko welnude, o wawa haala, haala ka mettirma, ganda kanko ko ni o haaldata, mbawa famde mo, cuɓoɗa jikko o gaga haala ka, cuɓoɗa ɓernde nde gaga haala ka, cuɓoɗa moƴƴere makko gaga haala ka, gandamo, ganda no gurdiɗon e oɗo hen duniya. Annene an debbo, so tawi aɗa wurde e joom galle maɗa, aɗa wawi wattude haqille e joom galle maɗa konnguɗi makko ɗi. Ƴeewa so tawi omo wawi haalde walla o wawa haalde. Sabu woni worɓe, oɗon mbawi lela dow leeso, oɗon ñihodira, oɗon njala. Taw joomum so ŋaaɓi hunuko mum yaltini konngol. Konngol ngol an debbo ne memma, no ngol memirtuma ni mettuma. Ngan sa nga janngamo noon, ƴeewa mbe toon wawi haala walla o wawa haala. Musidɓe tedduɓe, haala weeɓani. Ɗum waɗi noon, alay sago gandodiren gila e konnguɗi meɗen, woto goto e men kala fergitade e goɗɗo. Ene jeeya e ko wallata dewgal e kala saaha, guitten mawni kinare ha laaɓa. Sabu eɗen teski, enen worɓe ɓe eɗen mawni kini. Eɗen mawni kini wadde wone gueɗe. Eɗen mawni kini wadde ataya. Eɗen mawni kini ɗoftude rewɓe ɓe. Eɗen mawni kini wallude rewɓe ɓe. Eɗen mawni kini hayso ɓe cellani e nder cuuɗi he, mballen ɓe gueɗe cew cewe, beele ɓe mbawa foftade. Mawnikinaare men yettima won nokku ha ganduɗa enen worɓe ɓe yogay men ganda hay ko defete e barmeji he. Ko ɗum waɗi noon ñande nde kalmi ɗo persi kene wona 400 walla 600 gorko noddi kam ngal namdade persi. Tene ñande kala ene ñaama persi. Tikkana joom suudu maɗa, njaha gaddoya debbo goɗɗo pawa e dow makko. A anda ko woni persi, a anda ko yahata e ñamde, wo dabru ma hen maya lawol gotol. Ɗum noon so tawi neɗɗo jogui gurdam ma, ene hebbina reedu ma, ene weltina fittandu maɗa, weltin fittandu makko, kaaddi gurdam makko. Ganda nde Allah tagi fittandu, wi fittandu holi min, fittandu sali andude Allah. Nde Allah jaggi fittandu, waɗi ɗum e heege sattuge. Allah wi fittandu holi min, fittandu wi ko an woni Allah subhanahu wa taala. Annina lelima nder suudu maɗa, aɗa fawodiri koyɗe, aɗa jogui ventilo ma, aɗa wifo tafiye maɗa, bottari yonti addaka, hirande yonti addaka. Joni joni ganda valeur oɗo debbo, kono a andata valeur o debbo, caggal mo wuuri sara maɗa. Ɗum noon dokken ɓe yidde ha timma, dokken ɓe fodde ha timma. Ganden kala ko mbaɗan ɗe ɓe, ɗo men ɗo ko zéro, kala ko ɓe mbaɗi, ko ɗum ɓuri wonde ko mantini. Kamɓe ngoni e galleji ɗi, kamɓe jibinta, kamɓe mawninta, kamɓe laɓɓitta, kamɓe pittata, kamɓe ndefata, kamɓe ƴoogata, kamɓe nguppata, kamɓe hande ndemata, kamɓe ƴaroto, kamɓe ceɗata, kamɓe mbaɗata pop. Ɓe dutto kadi an gorko, ɓe marmano bebbe ni, ɓe mbanmano bebbe ni, ɓe takkuma e maɓɓe, ɓe ñamminma ha kaara, ha mbewa, njaha ƴamoya debbo goɗɗo, ngaraɗa lebta ɓe tawa haalnani ɓe. Ɗum wona e timmal jeeya. Ɗum noon sen jiiɗi timmude, kormodiren hakkude men. Kala ko jiɗɗa wadde an gorko, ɓatto joom suudu maɗa jewtidon. Kala ko kaldigal gaynani, wona tikkere, wona mettere, gaynata ɗum. Ɓiɓɓe fulɓe, fullaɓe barke, ko ɗum woni yewtere men hande. Buuɗal yurmede so feeri feeñi, feera e windere. Moni kala naftoro ɓatake men dewle hande. Musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoulaye Sarr, kettuki malaki jam, yo jam Allah ñallanen, musidɓe tedduɓe.